tawni ada heɗimi ada jaɓanimi ko min woni mama te joom artir hakkille ma ganda mi yiɗa sona an te paamane kay mammane kay ko an tan yiɗi miɗe noon jiɗi onon fof kono miɗo horsinma kono noon ko korsinmami fof kadi miɗo yurmo kadi ɓiyam mum woni nene ma kanko woni afam te o añanani mi haydara te bamma wuuri noon ha maayi hay probléme goto ala hakkunde makko e hakkunde ma e hakkunde makko e yumma probléme ala hakkunde amen yon noon nene toon tan noon poɗɗa ƴeewde ganda ko addu ko probléme o ko mbiɗa ni tan baba wonno nde yayam e galle he probléme meeɗa dañede wona noon mbiɗa voilà kono probléme so yiyama ɗon tan wonko addu ɗum holko addi probléme o gil Mamoudou de naati e galla men o min e yayam min donki dañjude jaam aɗon kam ɓiɗɗo fof sini sago mum dañde nene mum jaam neɗɗo wawa dañde e dow leydi ɓuuri nene mum sehillodirde nene mum tan mi wiyani welam gonɗo hen kono en jeeyahe ko fenata ko aduna neɗɗo babam ala ɗo kanko woni ɗo eri emo woto ƴetta Mamoudou de o fawa ɗum e dow am mam non tano ɓaɗa noon mbawa haalande on ko kanko o wawa fota ƴettude Mamoudou de tan o fawa ɗum e dow hooram de wi wone amde dow hooram de yo wat ko wela e dow hooram de min mi jooɗo tan mi de nden hay babam to leli ɗo eri da wiyat o wona o ɓiɗɗo gaccinomi babam ko caltonoɗo te min komi caltoɗo min mi haɓete droit jam mbiɗa andi so neɗɗo wi en heɓto droit jam noon e junggam mi salodde mam mi salot te somi accin paawo par ce que hakkilo en ɓendi imam an kam anda deeƴi de mate manque dépense walla ko heɓma hande jelaɗo nde timmanide jama ɗi noon e jooɗi jama famde dañode nguur tan jela ñani fof wonata poɗɗen lijjude ko grand place men o haalis wayri nadde wallahi maaleykum salam mawɗum yettana jam alhamdulillah jenab yettere allah ba jenab an mandema sumar Zena? Zena ba? Mitinani? Imam. Dartor ni ser wala ni? An hado ladde. An man maɗo? Wallahi gonga lay ha. An gara mitinani? Allah wiite wallahi Allah fof tinmi hen. Ay ko joom waɗɗo ko o waɗi koko fewani. Ko cugule tan omo jogi heɓɓi hoto naññam kala ko joom waɗi gila subbude suba ha nangue muti ko an wanni mo ɗum har me jaam jeeɗiɗi Allah wiite wallahi ala ko tinmi hen min mi fin subaka tan joom wi kam yaltu gallo mbimi joom ko woni o wi kam yaltu gallo ko mbawmi hen joom mi fondirta e mum mi fiyata muccatam mbawmi tan ko haala kono kam andi kam ko waɗi ko yoɗani yeyde galle ɗiɗi fof o joom yeeya ɗum wona gonga ay zaruma oɗo woni natoɓe e barigal diwlin jalta mbiya ko ndiyam juppi Allah si non wayni Allah Jenaba dardoram haalama e darnam haalama non Jenaba non yew haal tan horoma mema e dartoram haalama haal me heedi nani yew ɗum hoto addu ceka nani walla cekanami hen min ala ko gonmi hen ko joom waɗi fof nani Allah wiite wallahi joom waɗi fof te ko wona ɗum ko Jenaba Mamoudou de wona ko ma paw yi ko nenam yahani ɗum a faami paw ko nandite nenam noon kañum meeɗa yaara e nokku ko uddi tan woni gueɗe keewi o yiita ɗum min mbeɗa yaha min mbeɗa yii ɗum paw yiɗ ko wadde nenam fof mbiɗa andi ɗum ɗuga fam mbiɗum ko haalandem joni noon galle yeeyam o watti hunde haari woto kanko yeeyde gallo min mbeɗa andi ɗum min noon min wiya nenam min ngala probléme kanko yiɗi dañjude yam probléme kono min ɓaldayma probléme kan yiɗi waddude yam an joom salamu aleykum an ka kirɗo tan an ko kiram gonduɗa ɗum hara kam haali sa haali mbiyaɗa kaali an kay an ɗo woni ɗo so Mamoudou natiri ni mbiyata ko ayi omo yiɗi wadde remplace baba so Mamoudou ardi ga wona noon aduna wona noon ay debbo e gorko poti sa resi a seeri ka destoyowo rek sa resama kadi a sertama joom galle ma arananma tan walla goɗɗo resma min aña ɗum ne kono ka kirɗo ma booyo an wona mi woni joom suudu ma kiram dam no joni min mi añat nenam resa e mam tan
wallahi yimɓe ñano rese aɗan jiɗni moom som naata o naate gorko moƴƴo gorko jogii diine gorko mbawɗo nafdema wawa ɓeydudema hakkille wawa renandema wurnam makka kono gorko ganduɗa hoorema an aɗa laaɓa oɗo intérêt addi ɗum ɗo eti ƴewtantama ƴeew aɗen yooɗi min ƴetta galle mi yeeye ɓaccoto nenam e Mamoudou mi yeeye galle eptini galle yeeyam Mamoudou hoccu baksuji mum ya lawol mum ɓaccoto nenam ɗon gilli nan ɗon ete he Mamoudou mi hokkanima noon mi hokkanima mbaɗa jalla Mamoudou de mbaɗamo dépasse mi hokkanima ɗum Mamoudou noon oyo gukkittu ɗum gon kalmi de an e joom fof poti mbimi wonno an woni joom woni an ɗum waɗi Mamoudou o mbawa ɗum wadde sippirde te mon mbatmo supporté nak par ce que kanko woni ɗo goɗɗo ala ɗo woni ko ala nafoore mbimi so waɗi nafoore so ala nafoore ɗum ko min ko affaire Mamoudou nafane wuuro sakaladde min ko affaire ala foto nafi wona affaire e heɗomi ɗo jeenaba hoto ayan hoto hirnam de komi jaato lawulam mbeɗa jogui haajam mbeɗa yaha eɗo ɓoydi ko hanki guila e bammum joom an cernel mo wona ceernajo guila e bammum joom nde waare wande no damdi mbimo accami yeede way Dieynaba jiimani mbeɗa andi ha luɓiɗo ɗo hoto daña oɗa jogono ko ɗum dahaɗe oɗo fof gartirɗa kadi annene gartirmi ko mbeɗa selli mbeɗa jaam a nani mi nani noon ko kalton e wuuro ko mbiɗon komi ceeraɗo hande noon ngal ɓuuri tiidde ala dewgal ala ɗum de hakkude Mamoudou dewgal ala hakkude ma e Mamoudou mbimami an Mamoudou ñande fof ko jamfima Mamoudou yeeyi kayitaji galle ma Mamoudou yeeyi cuuɗari ma Mamoudou yeeyi jawdi ndi joguinoɗa kala ko ndewnoɗa e nder galle he Mamoudou ƴetti yeeyi on gorko nafanma ɗo noon natɗon e niɓɓoru noon mbiɗo Mamoudou yeeyi galle Mamoudou yeeyno galle ma joom tawɗon galle hana yeeyo galleji so Mamoudou yeeyno galleji ɗi kono joom ƴettata galleji am ɗiɗi yeeya ɗum o ronku tan de Allah wiyete wallay o ronku mbimi accami ndewnami kayitaji galleji ɗi so wawno yeeyde ɗo yeeyde joom noon tawi tan ko an tan rewi rewani yummum rewani ko tanum haali min babam nana jamma ñalawma ala ko haalani e joom kono hakkille mum fof waɗi tan koye Mamoudou haɗi Mamoudou jammade haɗi Mamoudou lelade haɗi Mamoudou ñamde onon an makko fof noon on kadi Mamoudou jaam onon cankere o ɓiɗɗo Mamoudou kam so maayi tan ko noon mbaɗi ɗum anda mbatten ya galle ma arton Dieynaba yow Allah mamar galle sino winno nenam gallo yeyande mo wi ɗum argay hande tan noon jiilantomaɓe gonɗa mais mbeɗa faami joomum noon wonno liggay dawani hirnani haydara ala saɗa ɓaggo ke a ɓakkode mi tiiɗ kono wona wudere lirande ɓaggotoɗa Mamoudou wudere lirande sa ɓaggime mum wallahi less payɗa ɗum noon mum ko yami famani min noon min jagnaniyama haydara kanko jagginima haalde makko yo woppami deeƴ o oppa haalis o deeƴ haalis ko babam wona haalis makko so waɗi ɗum tan jaam dañe ko ɗon jiɗmi ya ummo ɗo mbiyata ɗo haalis ko haalis baba yo nenam deeƴ nenama wawa deƴde min fof min deƴta haalis o yaltin dokka nenama o rokka Mamoudou o rokkata o rokkat an woto wiidem noon sededet ma non billahi mami noon famani o rokkat a yiyani hoorema sa renayyi wallahi so ndenayyi onon koye mon mo wot ko yeeye gallo o yawna Mamoudou o rokkat o wawani haydara te min anda fof ko ɗum woni kala ko dañi so rokkan Mamoudou o dañca jaam kala ko jogui a rokkat mum jumin haalis wallahi pour o dañ jaam walla pour o duunoma ma hoƴƴata haalis o yaha toon ɗum Mamoudou o ara duunoma a jarama min nde waɗi ni haalis totnoɗama o defni hen Mamoudou guertode sodni hen Mamoudou forot il faut waɗan Mamoudou o fuɗi dañde welam c'est grave ko kangaɗe Mamoudou an joni Mamoudou mo mbiyata o Mamoudou to Mamoudou woni so weeli tan jiitami de holton so weeli holton mbimi so gallo weeli tan jiitama Mamoudou wonno gallo welani ɗe ɓaɗi galle yeeyam hoto jiitam o yi lawol makko hay goto anda to naati ɗum ɗon kay ngal ndemal ɗacciram nden jabbere ko min remata ɗum min da wiɗa ko musu noon argay Mamou yam yeyo min ala probléme joni mbiɗa ho omi eta yewtide makko te gallo yeeya ko o ɓetti hittude hen hunde rokkam e ɗum dokkal wonata il faut anda kala ko heeɓe gallo ko dokkal kanko wona bamako maayi babam maayi a faami so yiɗi ko ron noon yo ya war bamakko o ron mbiɗa mbimi so yiɗi ronde o yar worowi bamakko o ron an ala ɗo mi dawrani mami hirnoraki ma ummo no ya an kay yata jiɗɗo ronde kam il faut mayreɗa tan atade bamma maayi tan kankone yo bammakko maayi ko jiɗɗo ronde tan o ɓuuri an sowna noon quel marteau
la ilaha illallah o zéro an gonɗa ni ko tono ton tan mbeɗa rul mi andina on noon Dieynaba oɗo koye ndesdara moni bamum joom haɗa sankade ko min o halfani o wi kam joom e yummum fof mi halfima mi halfi Allah mi halfima ko min o wonani ɗo eyyi gandon noon guitton haqqillaji mon ɗi eyyi ɗum kam halni on ɓen gandiri noon wonde kam mi andi islam wi anno ko rewɓe poti suɓade imam ko ɗum gonga an a timmani imam an immorɗani yagar haɗa haala haɗa an ellendam ndi leɓani mbeew comme gawɗo Dieynaba min e Dieynaba min gowdi min ɓoydi gila bamum joom ne wuuri ha to yarante Allah hande ɗo min e mabɓe gondi galle goto an ka wari bamujo no mbaɗatum gal ha kayni mi won Allah ɓurdani hen o farta ka mbeɗa yanna sam so tawno woni sukarat a ɗeɗɗa mi won Allah tawi ha tawa sukarat mo ganden han naati goɗa tawa nde o taƴata mbiya ɗon robos madari ɓerdam boni hen noon ko heddi ko noon heddi ko Dieynaba Allah artiri ɗum seere ma mudde joni noon min kam moñ ana jogi goto wo pomi ƴetta ala jibi o en lurat tan billahi hattanani billahi Dieynaba ɓoyi min mi waɗo won tan wandami mawne ƴetta te haɗɗum wawi waɗ ɗum e wona haɗɗum wawi mbi wona haɗɗum wawi waɗ ɗum ala jon nandiren tawi haɗɗum wawi waɗ tan waɗ ɗum jibi woppu hajjal ƴetta Dieynaba tagam wiide noon ko Dieynaba to woni ɗo nouveau mo woni o hajjal wawi tolnade makko ɗon ala aɗa ɗon duuɓi ɗi eyo a faami duuɓi ɗi on wawi tolnade makko ɗon gueɗe ɗimmel nguel mbaɗa andi ko wonani Mamoudou ko nane hajjel kadi enen fof sen mbaɗi tan manko yaadude dusde hajjel en keɓat victoire mballe ɗum en gonti jabbaji wallahi asana huccu lakaran on cikku Dieynaba ko ndewnari walla Dieynaba ko mbaalo walla Dieynaba ko mbeewa joom e Dieynaba fof min resda yon guitten haqqillaji mon nani kala mo ittan haqqille mum noon mami fembo bammum an sukarat bamum joom tawa an nayi ɗum laakal oɗo hajjal yo ɓerdema ɓuuɓ ko an min ñambat an noon sa indi wiɗaɗa fembe babam ya o man laakar sécurité total o woni toon ya malagaji ɗinan toon sa yettima ko bamma aɗa ro fembe bonnide o won juul waw won bonni min dal mi allahumma salli ala seydina mi yetti on saabu hande eɗum wawno won poɗdira surtout an jibi miñam an kam mi yettima par ce que mbeɗa andi hakkille ma ene wonɗo Dieynaba kono jimi guitta hen hakkille ma ha laaɓa tos hay Dieynaba ina ɓufti o wata ƴeew ɗum a faami ono ngu seydi oɗo sik wi kam woppu woni hay wi jooɗo jeygum le wawi hen jooɗo sik ƴettan Dieynaba Allah ene wawi no maaya haɓar jellude sabanayi wi mi ettit ɗum kay fof no wona ko miijoro ko ɓooyi wadde joni noon enen hajjel ko wi ko yallah lelnu kono ko wi ko yallah lelnu hande haaloɓe ƴamal kalta maayi ɗum moƴƴani son mbaɗi ɗum meɗo wawi maayi joni dal ko an ardi gueɗe ɗe an andata holan ñalawma e mbaɗa délégation jeeyan galle Dieynaba joni noon jinmi sen jeeyi toon o ko miñam kono woto won miñam ñan hen yo won ñama kalam gasi a faami kaalon ngul noon bel noon ha weela a faami weldade ha maayi gasi wadde en mbaɗi noon wole ƴamal ngal ɓawo janggo ɓawo janggo ɓawo janggo jaare haala mayi haala mayi wallahi Mamoudou dañi probléme Mamoudou dañi probléme wallahi ala heɓan ɓe sikki gila ngarmi ha joni en jewtidani ko fate e ceerno Mamoudou ewa ceerno Mamoudou noon yiddam no woɗɗe makko no feewi kono joom waɗiri ni tan ɓernde makko metti o yeehi kono ceerno Mamoudou gorko moƴƴo woni kanko juulɗo jogiiɗo yurmede debbo kadi ganduɗo kadi no debbo waɗante sa yi joom no waɗa ko waɗata ko
min ko jiime ceerno mamadou ko mi yaani ɗum e bammakko yo allah yaafo wonti maydode baaba kono ko jiime ceerno mamadou ko yaani ɗum e joom mi yaani ɗum e ceerno mamadou allah watti amin nanodiri amin paamodiri joom mbi ne yiɗi allah tan yiɗa ceerno affaire ɗum metti kam baaba ɗum gurdamam ɗum jinnomi welnude gurdamam min ko gurmi e oɗo gorko ko joom daro tan mbiya kañum lalti waɗata baaba no muusi kam wallahi no muusi ko moƴƴo juulɗo baba ay so mbeɗa haala ceerno mamoudou wayre kono mata kono goɗɗum ni sabu allah yiddini guinmum alay sago joom galle ma ɗum noon gonga ni o waɗi ko muusi kam kono noon ha hande mbiɗa yiɗimo ha hande baba yiddinan ɗo sabu hono ceerno mamoudou ala de alhamdulillah jene boyam alhamdulillahi rabbil alamin ayno gorko jogiri droit e haalande seedade e joom suudu mum yo leel so maayi wiye holko ayɗen ceede ko ɗum malakayeji nawata Assalamu alaikum. Farma. Baɗɗa tampere ɗa? Aɗa selli? Mbiɗa wande lawol ni. Aɗa selli kam? Aɗa selli. Aɗa le jam kam? Jam tan. Jam Allah woni ma? Jam tan kay. Aɗa selli kam? Aɗa selli. To bil woni? Bil de woɗɗo no yarinani koye. Non nam ɗon bil fewi tan wallahi. Bil. Bil. Ngaptu hono mako bil. Labbayk. Ay. Ngaptu hono mako. Wala ko noppi makko moƴƴani. Ay wallahi ko dendar toñam ron kono hay ande nde a ngaptan hono mako. Ko noppi makko mbasa mo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jambol. Ha ceerno bil. Jambol. Baɗɗa tampere? Baɗɗata. Yettira Allah mo. Fanmat. Jam tan. Fanmat an laaye dow. Ɗo gonɗoɗa? Wallahi. Noppi ma woni moƴƴani. Kay mbiɗa nder ngunam tota. Aɗa andi kam ndeysan ko sariya wiyata ko nanay farmarde wallahi Sari wi? sariya wi sawra hanko debbo dande forani mawnude nanay makko kam tawi ko Allah omo ama haalde Wallahi gore. omo ama jabade omo ama toñodirede kala biɗomo kañum wimo kala toññomo kañum toñum min somi tawi ɗo jonjoni hoɓɓe neɗɗo mbiyam ko hey ko an toñum A namdaka bo? wallahi saabu kala to jiiɗamo mon jaggi hoore makko on waɗi réservé hoore makko wadde on noon jogata o bone O de en ɗo serte heew. ala tawi ko Allah kay kala duwotoɗo debbo yo dañ hono makko ni Hay gorko fawti ko moƴƴano. wallahi jaggi ɗemgal mum hewani haala Bill Clinton noon tagam noddidema yaaro gona seede saabu an joguiɗa ko jikkoye américain jeeɗa ha jilliɗa hoore ma Bill Clinton goppuɗa inde jibi de ko wondema américain a fenata an noon ɗum tagui am yiddema e holsindema ɗum tagui noon mbimi yaaro gona seede ɗum tagui mbimi yo noddanmama hajjel noon waɗi ko boni waɗi ko harmi rufi kees jama haɗan ɗo min ñande no joɗɗode ala ka wiyan ko waɗi e fenade min gila nden tan haqqilemo natti de natti sécurité kanko noon yobno kam yomi ar mi fena gandu noon ɗum ala nafoore mi woppi kadi mi tuubini Allah mi tuubini hooram anen de Joni pari. tanaji ma ha mi pari A hotat walla? eyyi mo warat wallahi Haɗa wawi yaade. jaafoɗa noon ani farma Ala ala. Tan pes tanen naw haalullahi tanen yuɓɓo e nder goto. Allah waɗi a seedima e gorko ma ko min waɗi dawgal ngal ceergal ala ɗo rokkanima dande ma ɗum kay walillahi hamdu mbeɗa famanma gueɗel ko no waɗiri ni tan woni ko fewani ko wawi wonde fof o fotano woppude ay gilli maɗo tolne makko ɗo gilli ɓurɗi ɗum tolni kam e nene ma ala ko noon gueɗel ɗimmel ngel ko musi kam ko boni ko fof o nodduma téléphone walla noddami téléphone o wiyami baawa ko ñiyaade walla dow mais ɗum fof ala caɗele se détail
joom noon ko cukalel hakkille cukaako tan woni e makko ɗum cikku a faami an hejaani e makko min mi hejaani e makko cikkannoomi noon so a jooɗimi ɗo mbiyata kam ko ceerno mamoudou ni ceerno mamoudou ɓaade gilli ma nani makko alaa ko waɗi un jour viendra Allah nawtuma Dakar jiindira e makko c'est pas problème dewgal mom alay sago wasta cottumami lootmami in ɓuɓinirɗa ɓerdam ni Allah woni seedima Allah ɓuɓniɗo ɓerdama addu joguma même wona yi wona anani no waɗi dow wona anani Allah mi seedi noon ɓuɓniɗoɗa ɓerdam de min de o betti kam a fotino woppumi torken ɗum haade mum o immade wonɗa goppiɗa e mum sa mi woppitira mum o torka haade mum o immade ko woni eko woni e hoy e lamdotoɗami koko waɗi o hajjel kay haɗa andi koɓe mbaɗi koɓe gooto heɓe fof koɓe fenoɓe sa woppino wallay o wonta ɗum ruɗɗo heɓɗet fof torkinam min on ɓe nañni ka wadde arano ɗo e ko arano ko layno wadde ñande ko layi ko ɗo arti ko layno kode ari hiccangi hande wona kadi ɗum layi kay wona andi ɗum hakkille ma ɗum tagi mbino yoya wonɗano ko goppidama mum mi torken ɗum mbimani o ala danma tawi kay cohluno ɗum tamma ɗum mbimami ko ndeyanoɗa ɗum ta jaaɓi reena ɗum o ko penowo mawɗo kala ɗo feni nogas mahajjil fenɗon nogas so feni nogas joyi mahajjil fon nogas jeegom walla nogas nayyi min de kam ɓe nahni kam heɓɗe heddi ko ene wawi taw ko nelaɗo fenani ɗum kalnatama mbimami ko cuura hoore ma jagga hono ko ma ɓe min sa yi jemma ñalam mbiɗama waajo mbeɗa arama mbiɗama haala ko yiddema min a yiyata fenani waɗe ɗo nder wuuro he wiya min feninde a dañta ɗum ala an kam feera kam wadde yiddema e yiɗandema goongo e yidde kadi ya won ɗo ha daña ɗo ko debbo foti ko dañde galle gorko mum kono ɓeeɗo fenoɓe jemmu ñalama lombi guri tan pena kala ɗo gotti pena so gottaki pena ɗo ɗum ɗo ko ɗum jaari ɗum ko jaari ƴeew hoore ma mbabba koɗono wel kosga kono anndaɗo ñaani heedi an haɗɗo yiɗ haɗɗo andi kono anda ɗo peno anda ɗo naafiga anda ɗo mo so miyam reen neɗɗo tan reeno ɗum gandumami reen hajjel ali wadde reenoɓe dogaɓe nene boyi dogirta nene mbeya dogirta boyi ɗum mbima min gila bandam jaafaɗa noon jaralaɓe ala hak kala ɗi gari mami moɗo mbaji mami kono ko wuuro ngo heewi bonɗe wuuro ngo heewi naafikuji neɗɗo sa ɓuɓni fittandu jinnaɗo ma Allah ɓuɓni fittan ma min moom so Allah no woni salaamaaleykum taano mbaɗɗa ça va an kam joom a finat tan a waynata ko jaddata galle comme si ora e ladde tan ɓaya cikka ko an de yimɓe ha non non comme jaaro toyde genande wamuli bamum de ɗum jaarum fewnude joom mbi holto tolniɗa ko kaldunoɗen ko ko ɗum en haali so he tattam geɗelam koy an aɗa seni sa yiɗi ronde kalis a waɗat feere mbamma mayde kalis mum mayde ronma min ba wona ko mbiyanmi e reɓande makko ndeɗen ala o terni min mi mayani tawno bam